Problème, problème. Parce que hanki mi anndaa ɗe balɗe mi yahata Baylel to tan. Mbeɗa haalde e Baylel tan, Baylel wii mi wonde e liggey o gasi. Tuubakooɓe uddi, société uddi, yehi, tuubakooɓe kooti. Min ñande mi Baylel kam tuubakooɓe ma ngar comme no janngo ni walla ɓaawo janngo. Mbeɗa anndi ñande ɓe ngari nde, ko ñande heen ɓe uddi société o, ɓe nawi contrat maɓɓe, contrat o gasi. O haali tan haala bonka dal. Mbi min ko onon ngadduno mon, njoɓat kam, o wi wa wonde hucci nambeji fayi waalo, nangam, nangam. Firti tan dal ko toon gasi. Nde ngartumi ni haa galle, ƴeewmi hooram, ƴeewtindimi, ƴeewmi dow, ƴeewmi les, tawmi ndekete min, alay sago mi sakka feere hooram. Woni pourquoi mi sakka feere hooram, ko rewɓe ɓe, andi a addata rewɓe. Rewɓe ngannduɗaa hoore ma ɓee ɗo ko aan addi ɗumen, ko fasɓe ma, aɗa teddini ɗumen, a wowni ɗumen huunde, sa hatti ɗumen tan ko ngañgu wontata. Wowna hatta ko ngañgu. Nganndumi noon ko mbaɗannoomi ko, so mi natti waɗande ɓe ɗum tan, problème waɗat. Kadi so problème waɗi ko gacce, gacce ɗeen ɗoon noon, mi waawaa ɗum muñde, ɓe rewɓe njawma, rewɓe ina mbaawi ni dogde, walla mbiya seeram, seeram, parce que aan wownunoo ɗumen ko ngannduɗaa hoore ma ko sa hatti ko problème. Mbimi ɓe ngari ga, ɓe ngari ceermi ɓe. Tan? Hii, no mbaɗami? Alaa ko waɗi. Allah nani woodi ko so mi seeraani mi, ko min dañata problème. Debbo sa wo, he, ko haala tan, ayde, ayde mbi, kala mo mbimi seermi. Alaa, a woppan tan, min de kam, hay batte nanga nan, kono ko lewru wootoru jooni min muñantuma, mbatta ɗo lokaade ma. Te min ngañmi fof ko lokeede. Min ngañmi tan ko lokeede. Mi yiɗaa lokeede. Te ɓe, surtout rugi ngel ɗo, ngel njiɗa, ngel ko, ngel so, ngel ɗo ko baawngel lokaade. Rugi. Allah nandi. Jooni noon ngañmi noon min mi yiɗaa lokeede, mbimi yo ɓe njah. So ɓe njihii, mi ƴeewira hakkille, haa mi daña, haa mi annda, mi waawi, mi heɓi, mi yiilto, walla so tawii kamɓe aɓe ɗoon, mi artira, wamma walla mi yiiloo. Dengal sa heɓi, sa yiwa kadi ceera. Jooni noon, jooni noon. Abou a juumi. Ay debbo a pat ɗoon tan, gooto fof arsugu mum wooti. Ɗum ɗo ko Allah hokkunu ma, gasi. Pamna ɗum, ngatta hakkille ma, wona ka juul. A faami? Ɗum ko liggey. Liggey waɗi ko wonki. Ay, neɗɗo o waawi maayde saka liggey o waawi gasde. Kala ko ñaami ma gasi, gasi. A waawno maayde goppa liggey o. Kono Allah suurnima ɗum wona. Jooni noon, ñaami ma gasi heen. Kono ko Allah jogii ko ne heewi. Kadi rewɓe, a wawa rokkude ɓe ɗoon. Kono so tan a seeriiɓe, ɗo fof wuuri kono rufaaki. Heddi tan aan o, artir hakkille ma o. Ñaama, njara. Kadi, min mami ƴeew. Wuro ngo noon saɗi. Ene haamni. Haamni. Metti. Ko ɗum woni problème noon? Ko affaire on uddi. Uddi bang, bang, bang yo bang. Wallahi, ɗemɗe fof no nguddi. Wallahi. Kono Allah jogii. Ɗum ɗo a tinaano. Kadi, Abou, min mi jogii noon miijo. Ɓe mbi sa anndaa to paaɗa, rutto to ngonnoɗaa to. Sabu Abou Kalis. Tan maalama? Eyi. Koye men jeya. Eyi. Koye men jeya. Eyi. Mi sikkude so en jeyi to makko. Haɗa ɗum noon yiɗaani wiide, ma ɓe ƴeewanta bannge goɗɗo, ma mi ƴeewan noon bannge goɗɗo. Eyi. Ma mi yiilane. Kono noon aɗa anndi gowɗo liggaade, walla gowɗo dañde so dañaani tan, ene haamni. Jooni haɗa ma jooɗaade, mbo yiɗi ñaagi, min njiya to Abou Kalis. Mi arta e makko, mi haalna mo. Sabu enen, mbaɗɗen ko liingu, goppuɗen ko liingu junngo, nde wonen liingu koyngal. Abou Kalis. Tan. Jaɓata. O tammi. Hay gollamtaaki ma. O jaɓata. Kono o jaɓata. Kono Allah ko moƴƴo. O jaɓata. Allah ko moƴƴo. O njaha toon, o hoyna en, o janndila, o wulla, o luuka, o jala en kadi, o jaleeɗe makko. Anndi o wawi waɗde jaleeɗe sabotage ni. Eyi. Kono haydara, Abou, ka nawno hoore ma. So debbo suutima tefaaka, yo rutto. Rutta to Abou Kalis de ko gacce. Ala haydara. Gacce de. An jaɓɓen gacce ɗe, emin jaɓa ɗum, kaɓe liggey o ɓuri ɗum. Eyi, min de ɗum ɓuri ɗum kam. Min kam heɓde liggey o kam ne wayi 10 ma ɗe. Wallahi ɓuri ɗum kam. Kaɗum noon hankkandi yonɗa heen. Jooɗa tan lewru ma haydara ala. Ah, ene haamni. Ala, min kam. Et puis a woowi. Wallahi. Hay oto mi nani, ɓe kefti ɗum. Wona mbino mbeɗa yeeya, ɓe kefti oto. Ala, a wawa yeeyde oto ka janan, oto société. An oto ala kayitaji mum, a joga haydara. Ko caabi tan jogiɗa. A wawa. So foto a wawa yoɓde ɗum, Abou. A dayde rek, fof ko société wonno. Ko laamu way noon. Eyi, ko ONG way noon. Jooni kam, min sisa kam, woto ɓuɓtinen. Ala jeen? Jeen. Min kay ala. Ko yen fof noon, deƴƴen. Muusi konngol noon. Altera, mo jogii noon yaakaare, mo jogii yaakaare. Comme ko so ɓowlaani reedu. Mo miijo Allah o. O miijo kadi koyi en ngarti. Ɗum fof ala caɗeele. Ala, min kam ko wi fof ma muñ. Eyi. Eyi, min kam kala ko waawi muñde. Eyi. Kala ko waawi haalde, eyi, mami muñ so Allah jaɓi. Eyi, jento makko. E jeen, ala problème. Jento makko. Mas noon, e muusi noon, aduna wayi noon noon. Eyi, ma muusi a cellal. Noon muusi konngol. Wallahi. Wallahi wonde ko muusi konngol. Muusi konngol, muusi konngol trop. Eyi, mi yiya faɗa, ma mi yiya faɗa makko. Jeeri. Kono ɓe totti ɗum haa ɓe mbi jawdi ma totti. Sa hummi jawdi a haɗi ɗum yaade kay, a ñamminat ɗum. Assalamu aleykum. Wa? Ceerno Abou Sow, no mbaɗɗa tampere? No mbaɗɗon? Seydi Sow. No mbaɗɗon tampere? A waynaama? Oto ko woni? Jawkal kala waɗi Sow. Ko ɗum woni? Ko Allah ɓuri neɗɗo kam ɓuri laawaade kadi. Alaa, onon kay ko onon ngoni laawaare. Onon kay ko onon ngoni laawaare. So mi yii on ƴeew ko ɓerdam nde taƴat. Ko rak, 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 rak. Alay kulol. Nde wonno on ngona julɓe kono heefereɓe. Bisimilla mon. Aɗa anndi tawa aɗa winde jeyi gacce. Yimɓe ngummiima haa galle. C'est-à-dire? Ɓe ngummiima bedda, galleeji amin ngari haa galle ma. Ay. Mi tawi mi haa udduma. Abou foti hettaade. Mi wona ɗo tawɗo mi galam ɗo, ɗo lesde kam ɗo mbiɗon piyami. E bo aan Iblis waawi, juulɗo waawi keefeero. Ɗum yawti. Ɗum ɓenni. Ah. Ko addi min. Yawti, yawti. Ko yawti? Aha. Wala yawti. E ɗum kam yawti ko, a anndi ɓe mbi rawaandu wilirta laaci tan ko ɓenni yo ɓennu. Ɓennu. Kadi julɓe potaani waɗude tikkere moƴƴaani. Ah. Min ƴeewi, min ƴeewndii. Ko moƴƴi ni kanko. Min njuumi. Onon kon julɓe. Eyi. Eyi, ko an de ka moƴƴo. A faami? An kam ka moƴƴo. Bisimilla mon, bisimilla mon. Yo, rimñi ɗiya. Bisimilla mon. Yo. Bisimilla ma laabi tati wiya ko ya haal haaju ma. Wallahi. Wiya yiɗa haala njutko. Seydi yawna. J'aime pas. E goonga. Ok? No, ala caɗeele. You know. Wallahi. You speak English. Yes. Wallahi. Ewa, yo yaw. Wallahi, jooni so Allah jaɓi. Seydi Sow. Seydi haal. Seydi Sow. Machallah no. Ɗum kaar machallah. Wallahi. Caggal Abou yettude Allah. Ko yettude ma. Yettude min. Alhamdulillah, Seydi Sow. Moƴƴo de. Ma Yalla juutnu gurdam ma. Amin ya Rahman. Addi fof. Wallahi. Amin. Kadi mi ñaagii ma yaafuya ko ɓenni ko. Wallahi. E so ɗum ɓenni. Oɗon metti yaafaade. Pulaar wi. Sabu Allah tan jaafo. A nani? So a anndaa to paaɗa, ko ɗum ngumminɗa. C'est-à-dire? E musidɗo men Abou. Wallahi. On ɓooydi. Goonga. Kadi so neɗɗo naddaama, nanndaama e weendu, so no ɓeeɓi e tappere ma tawa. Wallahi. Goonga. Min nganndi ko juumre min ngoni. O jooɗi noon, o wi mbuuɗu ma ngu ɓurni mo million goɗɗo. Wallahi, Allah ne seedi wona caaxaan. Sabu ñaamɗa tuuɗɗa ɓuri goɗɗo ñaami doli. Goonga, goonga. Seydi Sow. Wallahi, Sow pullo kay. Min mbeltaniima ma. Kadi min njogii kadi yaakaare jikke. Neɗɗo kam, dami haala ma. Kala ko woni e ɓernde ma, amin nganndi. Kono noon, machallah. Ha jooni de mboɗo feeram no ɓuri leerde buuba ɗo. Tan dajjito gootol. Abou, min jiɗi ko artude to won liggey mum. Liggey Abou. Caggal ɗo yehi hay goto lomtaaki mo. Abou alaa ɗo liggey. Alaa mo jogii. Alaa. Mbuuɗam mbiɗa ko mbuuɗam ɓurani mi million goɗɗo. Million goɗɗo. Wallahi ɗum mi mara ɗum ko hannde jortani mo. Ko jomin mecci ɗum. Ko hakkillo arano ɗo tan ko jooni arti. Ko juumre tan. Allah ne seedi. Hakkillo alano ɗo. Ko jooni hakkillo arti. Ko juumre. Goonga kay. E son njolaama addude bone mon, ngaddon bone mon, kaalon kala ko weli on. Son ngayni mbiyon on jarlo, on jaafo. Yaafaade wona noon. Ko wona ɗum ko. Liggey o, gila nde njaaɗon Amadou Samba ina ɗon noddumi ɗum, kañum woni ɗo ene liggey. Liggey alaa. Wona o wii 10 000 mi naatnama. Mi naatni. Alaa Abou. Jooni min ñaago ma sabu Allah tan, sabu ɗo jooni hay toon no, so wonani toon. Sabu Allah tan. Jawɗi jooni mbayɗen ɗum. Gayni huunde fof. Wali bannge jawɗi, o toppito jawɗi. Jawɗi, o toppitaade jawɗi e baaldi. Woni addi yahuɗo e ɗum naji. Alaa caɗeele. Ñande fof. Lewru 200. Alaa, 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 bonni, woni. Wonno ko tan. Wonno ko tan, wonno ko tan. Ko wonno ko tan. Wallahi. Wallu min, wallu si Baba. D'accord, jooni. Mbiɗa fof min jaɓi. Jooni. Eyi. Aan kam, neɗɗo jaasaani e aduna he haa fote ma aan. Alaa min alaa bonni. Aan so neɗɗo ndaarima aan, ene anndi aan. Alaa min ko ɗotto ma. Nde ɗo tiinde ko tiinde jahannama, aan ka neɗɗo cumoowo, aan ka Aba Jaali. Way, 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 way. Ka Aba Jaali, ka Abraha. Mi jaɓi. Abraha kuɗaaɗo o, ma Allah hunno o. Ko aan o. Mi jaɓi. Goonga. You know? Goonga, goonga. Aan noon kam. Aan, ko ngolliɗaa mi ɗo e aduna ko aan. Ko ma ngolliɗaa mo ko. Mi meeɗaani miijaade muk, aan aɗa suusi nattude galle. Sen haalnamo, fan mi haalnamo. Haalnamo. Ɗo kam mi nantanamo ɗum. Haalnamo. O wiima aan. Eyi. Ko ngolliɗaa mo aduna ko. O meeɗaaki tan lelo haw miijo tan ma artu e galle aan aɗa. Eyi, goonga, walla haali goonga. Ko juumre tan. Wiimo o wonaa dimo. O wiima a wonaa dimo. Alaa problème. Kadi o wiima fof en ka kuɗaaɗo. Eyi, goonga, alaa problème. Kuɗaaɗo mo Allah huɗi kuddi liingel ñolngel kuddi Firawna. Goonga, goonga. Eyi, a nani? Goonga, walla goonga. Goonga. Ka kuɗaaɗo kuddi Firawna. Ka kuɗaaɗo kuddi Firawna. Wiima ko goonga. O wiima ko goonga. Firawna waɗaani ko mbaɗɗa ko te haɗaani Annabi Moussa wari mo. Aan ko mbaɗɗa e diine ko, ko mbonɗa e nguurndam ko, ko mbonɗa e ngondi ko, aan ponɗa ko wareede. Ko ngonɗa ko, Firawna bonna ɗum. Wiima ka rawaandu. Goonga, wiima goonga. Te ko kisinɗa kisal paaɗo laakara ko. E Abou Thiam. Annene, annene, konngol jibinde jaabol mum, ar yaa tan mi yaha. Enen mbaawa wuurde tan kadi. Alaa noon, jaɓi ma ko goonga ne. Ñaagol ma sifo Allah nene sehilam. Ah, kono haala ma tan, ma ko goonga kay, gasi. Kala ko jiɗɗa haala. Ma ko goonga. Min gasi haala. Sum jalam wiya wona goonga. Ala, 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 goonga, goonga. Wona goonga. Goonga, goonga. C'est pas vrai. Goonga, goonga, goonga. Ah, vous êtes des voleurs. Ala, wallay goonga. Ka gujjo. Goonga, goonga. Sacce. Goonga, goonga. Ma ka, ko goonga. An ka jasɗo way. Goonga, goonga. Kala fof goonga. Wallay goonga. Te an, an hay mbabba ɓurma. Wallay, mbabba kadi a han. Goonga, goonga, goonga. Mbabba. Wallahi. Wona jaɓi ka mbabba. Ala problème. Mbabba hanat addane gooƴi. Mbabba. Han, han, han. Hanat addane gooƴi. Ya wan mbabba waɗan ni. Oy ma, ya wan mbabba waɗan ni. Yo, yo, kono kiiɗo seeɗa, mboɗo ñamde ñammina jawɗam ɗi. Mbabba hanat addane gooƴi, annde ko mbabba. Jooni so hani ma jaɓ. Aha. Ɗum kay fotani wonde en kam. Ala fof. Ya. Ala, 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 ala. Ih, wona ma ya han. Ala, d'accord, jooni ala problème. Han. Mi hana. Eyyi. Ay, ay. Jamma nen i, jala nen i, jake nen i. Ay. Allah bonni ba kuɗaaba. Eyyi, Allah bonni ba kuɗaaba. Eyyi, moƴƴi. Jooni hen kadi gasi. Na gasi hen kadi. Kay gasi ala. A ka rawandu. Ima ka rawandu. Ka rawandu. Ima ka rawandu. Ya ala problème. Ay rawandu. Ah. Wofata ke longere. Ma rawandu wofata ke longere. Ɗum ko jarani hen anen seeɗa. So jarani ya. Ala, ala, ala. Ala problème, ala problème. Ah. Ala problème wadde. Rawandu wofat, ande ko rawandu woni ɗo rokke longere ñaama. Yo, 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 ala problème. Mo ya wof walla ngeen. Ala, ala problème wadde dal fat, fat. La ilaha illallah. Waaw, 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 ja, waaw, har mutu ja, ja, ja. Yoni. E ko yoni noon. O tawro si ma wayde musiri ma si arta ko sa France. Ja jaɓi. A sikkano na wayni. Waaw. Aduna hay hunde ñiɓaki. Wallahi. Ko ɓayri. Wallahi min gandi ɗum. Kono mar fuyɗo. Wallahi. Waaw. Anda aduna. Wallahi. Ay gomno mi ko bontiɗo som jamede. Ɗum fof e waade hono noon. Mami ƴette. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Min ƴettirma sababu nde ɓesngu ma ngu. Wallahi, alhamdulillah, mi foofi. Nde on ma kuɗo kono ngon kon galle kon. Mi yurmoɓe oto ɓe caraade. Allah mo ceeri. Mi ƴettirma sababu nde majjum. Wallahi. Te mboɗo haalan ma. Wallahi. Ay hoore malande. Ko noppi nanuji dartoɗo. Goonga, goonga. Ay neɗɗo saɗa yiɗi moƴƴude. Ah. Ƴewata ko moƴƴuɓe jaata e mumen. Goonga. Oto yaade huɗaɓe. Wallahi. Oto yaade ɓe ganda mawɗo. Goonga. Oto yaade ɓe guisanta mawɗo geɗal. Wallahi. Goonga. Suka so huɗama woppu ɗum yo yah. Goonga. So wona ɗum sa rewi mum kuɗeɗa. Way, no Allah huɗirma ni. Wallahi. Goonga. Janngo sa fini ndawa law. So Allah jaɓi, so Allah jaɓi. Law ngara. Inchallah. Kontina golle ma. So Allah jaɓi, inchallah. Ama Samba e mami sakkan ɗum feere. So Allah jaɓi, an kefta place o. So Allah jaɓi. Anani? Inchallah. Ala saɗende. Wallahi mi weltima. Ka jasɗo kono mi yaafimama. Kono mi weltima, wallahi jarama. Oppu bonɓe ɓe noon, oppu ɗumen. Jarama. Mi faami, mi faami. Oppu bonɓe ɓe. Mi faami haala ka. Huɗaɓe oto yaade mumen. Mi faami haala ka. Ya Allah jarama, a jarama. Jarama. Ala jen, ala jen. Mi wawa haala. Mi wawa haala. Ala wawa. Mi yiɗa haala, mi wawa haala. Joni, joni ha subaka. Mboɗo wonde Yasin Koñor nayejo. Ha subaka, ha subaka. Yasin Koñor nayejo. So mi yani ɗum ɗo woto e mon lootaɗo. Ko ɗum woni onon. Allah bonni ɓe sukaɓe a cuusi gacce. To, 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 to. Ñaw, ma yi debbo wonde ko mbino ko yiyon ko ɓuri ɗum. Très bien ça. Jamaldi, on jiiɗo mbattu me e huɗaɓe. Voilà, joni de ko noon.